Le trois partenaires est là. Le premier parti, c'est 15 heures avec Gonno. Minyam jamire ma waya pulo jom nai saidika nangu jungoma lava yaro maira mali wani anda de ko tawa yumma mirana anda de ko ngari amade girana gor ko ma pesela natiwa idi nyang jamire mon nyana mena wode berene weli nyana mena champion tene weli lava yaro baba samba woni bosi yan ko be jane yam bosi yan mi bina lamu mon corona roni onon ngoni sattu bela mu taw bengalu mi bina lamu mon corona roni damba e chori indema ko saydi kay da ko jadi gam nyar mena burkina tene weli ko manane samme forandi holima alhamdulillah ngalo jabungal kay oron ko ma cikum pa yankir moron quoi parce que cikum ko ciagala men gondon gel min gummi te vraiment machallah jabungal ngal jodi fey ha ko buri ala borde jarno sama ko ben fey be badi foto mabbe habe mérite fobande koy mabbe kambe quoi so dum benni aussi Salem my brother from another mother woni monsieur Dia mo do mo remercier en fey parce que kanko tagi dum do quoi parce que kanko hokkimi dusim beedo yim fof ha jetti do en kanko no so jaram nafoore ko dum do nafoore mawde parce que ko kambe min gonti ko kambe mbadi min fof ayna 5 fof kala ko min jidi kanko kambe jagani min kambe gon cagala men nyalom hando ko be cadelde min gonde tan seulement ko be kal min cadelde mabbe min jaha min daro hen parce que kambe gandi cadelde amin gandi cadelde min ko men kambe gandi donc so be ngare amen min kalambe so be kalni min hol problème minen fo min yimbam mi biya regludu ko dum woni fandare men
merci monsieur Kane Piindi TV salminima merci a jarama on jarama Piindi TV